Sa woni haaside, a woni neɗɗo añanɗo yimɓe. A woni neɗɗo kadi nayɗo, manam neɗɗo mo yaltinta hunde rokka. Hay famille ma ne wulla, hay saɗa jogii milliard uji, famille ma annda, ɓaɗo ɓe ñamata ɓe haara, ɓe yarata ɓe ɗomɗita, ɓe ɓonta ko comci moƴƴi, ɓe walta ko ɗo moƴƴi, kamɓe jawdi ma ni ɓe annda ɗum. On siforiɗo noon, sakket makko ko basal manngal wonata. So tawi kadi a woni sagato gorko walla debbo, aɗa waɗi bloqué, kadi aɗa jogii caɗeele ɓanndu ma fof, ina tuuni bannge ka weddaɗo golle bonɗe walla ka ɓuraɗo ko boni. Ɓanndu ma ne jiiɓiti, a annda ko honɗum heɓu ma. Aɗa wuure ngurdam bonɗam. Ɗum ɗon a foti ƴewtorde hoore ma. Annda miijotoɗa ko honɗum waɗɗa. Jam Allah ñalle mon, banda men, jam ñalɗo ñalɗon. Fedde men sene wallodiren, on salminama, on juurama, on ñaganama moƴƴere kisal. Yaajede suturɗo gonɗon e gonirɗon. Min calmini gorko moƴƴo tedduɗo mo Tambacounda, mo o dingiral ngal. A ñaganama balɗe juɗɗe, sutura, kisal e moƴƴere e yaajede kala. Monsieur Diallo, bonsoir jusqu'à Kolda, Casamance. Salminama, juurama, jamma landama. Eɗen ngara ɗo hannde e ko addanta hol sababu neɗɗo waɗa bloqué. Pourquoi aɗa waɗa bloqué tawa tinani? Ko ƴettuɗa fof moƴƴata, ko fewjuɗa fof fewata, ko yaɗa fof rien. Hay so neɗɗo pormima goɗɗum heɓata, ko honɗum waɗi ɗum? E ko hen arten joni e yewtere muɗum. Sa waɗi noon, tawi ko a suka debbo, a dañata gorko, a dañata jawdi, a heɓata haalduɗo moƴƴo, a wuura moƴƴam, a wontino ballon ni, o gorko jagga waɗa ɗum ko waɗma ko faala, gorko goɗɗo kadi waɗa ko faala, goɗɗo waɗa ko faala. Ɗum ɗon kala suka debbo waɗɗo ɗum, hawri laaɓal ngal heewani e maɗa, kadi sa heɓi malchance, a ƴetti reedu, a waɗi avorté, a nguurata koye musiba ha aduna ma gasa. Suka gorko kadi waɗɗamo ɗum o, o tini, o tinani fof, sa waɗi avorté, ko même musiba heɓɗamo o, ha wuurɗa ɗam ɗo gurdam bonɗam, ko on musiba heɓata ɗum kanko ne ha wuurɗam ɗo gurdam bonɗam, ha aduna makko gasa, o weltata ko aduna. Kadi jomum no ɓiɗɗo o mayri ni, no tampiri ni, kanko hoore makko o wuura ɗam ɗo gurdam, o sakkito gurdam bonɗam e nder hôpital uji, e nder juuɗe ñawndoɓe, o sakkito ko musiba bonɗo e mettere bonde. Sa wonti neɗɗo mo ala teddungal hay goto, a teddinani hay goto, a teddinani hoɓɓe, a teddinani sukaɓe, a teddinani nayeɓe, an ko noon wurduɗa, wiya kadi ya heɓ jawdi, kadi ka fenowo, a haalta goonga, ko haalɗa fof ko pene. E ɗon ɗon dumuno noon, an ɗon wonɗo wuurduɗo noon o, an gurdam ma ha gasa, a heɓata nema, a heɓata teddungal, a heɓata sutura. So tawi a faɗama tigi tigi, a wonti gujjo, a wuji kaake janane. Wujjugo wona yahgol tum fusa bitik koy. Wujjugo goɗɗo yejjita mone mum, gama ñama mone o. Wujjugo goɗɗum sama e yeeso ma, hocca waɗa ga jiife ma. Goɗɗo kadi, e mana ñawluma, o ronka jattude ñaman mo to aɗa jogii. On ɗon waaɗo noon haa aduna o gasa, o wonata koye tampere. On ɗon wona hajjugol makka ittata mo e ɗen ɗon tampere. On o wuuray koye mette, o maayata koye mette. O wuurata koye nawnaaje e probléme aji ɗi gasata e geɗe baaɗe noon. E neɗɗo fof, kala bani Adama tuubanɗo Allah, Allah jaɓana ɗum. Kono Allah ene tiiɗi ko jaɓata, Warɗo neɗɗo. Ko honɗum woni warɗo neɗɗo? Warɗo neɗɗo, sa wari ɗum feeña e ma, yalta e ma koy. Hay so laamu yiitaani ma, an yalta e ma. Ɗum woni honɗum? Ɗum woni on ɗon neɗɗo jaaɗo waɗi avorté suka cukalel. Maanaam suka debbo gonɗo reedu yehi waɗi avorté, walla o jibini o weddi. Kanko e suka gorko fof ndendi ñaawoore nde. Ɓe maaya ɓe lorli, ɓe maaya ɓe owli, ɓe maaya ɓe ɓawli. Hay sa ligginike on ɗon nangata. Neɗɗo noon so tawi mo faala arsiki, faala arsiki, ko ni watta. A teddinay mawɓe, teddina sukaaɓe, teddina rewɓe, teddina worɓe. Adi fof teddinta ko nene ma. Ndeftina teddinde nene ma nde, teddina bamma e goreɓe bamma en, e goreɓe nene ma en. Ko nden heɓata jam, heɓa jawdi. A wawa heɓde nasi walla talkuru walla inde Allah wawnde tottudema, keɓa nema, keɓa teddungal. Fani rondi oɗo bakat ɓurɗo mawnude, jinda suka debbo ha gasa, o wara ɓiɗɗo o, walla o woni, walla o jibino weddomo, walla piiju, walla piiju o. Ɗum ɗon a wawata tan wude ɗum ɗon. So on tigi woni laaɓuɗo no sifirimi ɗo ni, a woni neɗɗo laaɓirɗo noon, kala ko ɗaɓɓuɗa heɓay. Andi ɓiɗɗo, barke makko to nene makko to, ko hakkunde nene makko e mawɓe makko to, ba makko toon, ko toon barke o immoto. Joni noon sa woni ɓiɗɗo moƴƴo waɗo noon, sa udditi boutique ma, walla a udditi magasin ma, walla atelier ma, walla kala ko gollata e aduna, kala ko liggiɗa, kala ko liggotoɗa, ƴeewata ko ɗeɗo geɗe. Sa waɗi ha gayni, artuɗo e dingiral he, haala no woniri, haalda kadi sabu Allah, anda tigi moƴƴi. Ƴeewata ko bagi danejo, no wawde perkal. Ƴeewa wofonde gertogal men ga. Ƴeewa lamɗam men gaɗam. Ƴeewa gabbe leydi immiɗe e jeere wonde bien animé. Taw jeere nde ne marche bien. Taw wona jeere ɗani, taw marche bien animé. On marche bien animé. Ƴetta leydi ndi, lanɗan ɗan e wofonde, mbaɗa e bagi danejo. Haɓɓa ha tiiɗa. E on tuma ngasa ngaska e yeeso atelier ma, walla boutique ma, walla magasin ma, walla kala ko gollata. Mbaɗa gabbe ɗiɗi, ɗiɗi pimande Guinée e hunuko. Pimande Guinée o, ƴeewa gabbe ɗiɗi, waɗa ga hunuko ma to. Sa waɗi gabbe ɗiɗi e hunuko ma to, ƴakkaɗe. No yiɗno haaɗiri e hunuko ma ni, duwoɗa. E on tuma noon haala ɗum ɗo, ɗiɗo konnguɗi e nder ɗemngal ma ngal wawɗa fof. Mbiya jeere nde ɗo, marché o, o marchi, marché o, o marchi, marché o marchi, awa marché o marchi ko ɗo. C'est-à-dire marché o marchi ko ɗo, ɗo jooɗiɗa ɗo. Ko ɗo marché o marchi. Asa turu o ubbamo. Wona ɗon yontere yontude arta settoɗa. Goɗɗo fof wawa marché ɗo haɓɓurma marché nde so yaade hoddira Allah inchallahu taala. Ƴettude fof yalla waten barke.